Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Kala haala fuɗɗa njangtu mum tawa noon alaa. Bisimil ilaahi ko meere ɗal hono kaan cela. E hadiisu ɓurɗo tagoore fof hono Ahmada. Ettoymi ɗum mbele sa waɗat hono ɗum ɗala. Ɗum addi ɗofti mbiɗo bisimi ilahina, mbiɗo fuɗɗoro kala noon mo ɗofti on mala. Mbiɗo yetta Rabban jeyɗo tagɗo tagoore fof, ahadun ko telɗuɗo bajjo baɗo no mum ala. Mbiɗo juula juulde nde Allah haandini ɗum to mum e Muhammadin ɓurnaɗo korsuɗo joom ula. Sabi makko tagara yimɓe bal e ko woodi fof, ko nde Allah yurmi en Muhammadu nden nela. Bisimilla moɗon, bisimilla moɗon no moƴƴi. On jarama, yo Allah yo moƴƴere. O wi en jondinto e wadde ni, e wadde ni nde. Woftinen heen ceerno meɗen. Ɓuren waawde dañde. Nde wonno neɗɗo ko anniya muɗum tan e ɓernde muɗum. Ceerno weltima no feewi. Eɓe ñaago Allah, yo Allah jaɓan en ziyara o. Yo Allah yettin faandaare nde. Yo Allah moƴƴin jortoji ɗi. Yo Allah humtu haajuji ɗi. Yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof. Yo Allah yaafo en pergitte meɗen. Yo Allah fewnu en, o fewnana en ɓesnguji meɗen. Enen fof tan ɓeydoɗen tinnaade. Enen fof ko en desdal ceerno. Radiyallahu ta'ala anhu. Kono oɗon nganndi, onon ne rowrowɓe, oɗon jogii heen keeriindi. Tawde oɗon nganndiri noon noon. Ɓeydoɗe tiinnaade. Gila e mawɓe haa e sukaaɓe. Rewɓe e worɓe. Reenondirde e sunna o. E tiinnaade e tijjaaniya o. E tiinnaade e jokkere enɗam. E feelo almudaagal ngal. Yo Allah tabitin. Yo Allah ɓeydu sembe e hattan. Ɓesnguuji ɗi yo Allah wat heen barke. Wonɓe heen e alluuje ina njannga. Yo Allah addu fahmu. Ɗanniiɓe yo Allah wat udditaare. Jooɗiiɓe yo Allah ɓeydu newuya. Yo Allah ɓeydu kawral. Yo Allah ɓeydu kawridinal. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Yo Allah juutnan en nguurndam ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu. Allah waddana mo heen cellal e sembe. Enen ne, yo Allah newnan en fanndinde almudaagal meɗen. E rewde e pele ceerno meɗen. E ñeemtinde mo ko suuɗi e ko feeñi. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. E barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barke Ceerno men e seeremɓe muɗum. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Denndaangal dooroowo. O wii denndaangal dooroowo. Koɗɗo ɗo wuro ɗo. Koɗɗo ɗo e wuro he. E gure taariiɗe ɗe. E gure taariiɗe ɗe. E kala ɗo dooroowo waawi wonde. E kala ɗo dooroowo waawi wonde. Min calminii. Min calminii. Min njuuriima. Min njuuriima. Miɗen lomtii ɓe. Emin lomtii ɓeen ɓe ngalaa ɗo ɓe fof. E kala juulɗo. E kala juulɗo. Miɗen tawnori ɗum heen. Emin tawni ɗum heen. Goonga ni ko jiyaara roorooɓe wi'a. Ko goonga ni ko jiyaara roorooɓe wi'a. Kono miɗen tawni denndaangal juulɗo. O wii kono noon miɗen tawni denndaangal juulɗo. E barkeeji Allah e Nelaaɗo e barkeeji Seex Tijaan. Barke Allah e Nelaaɗo e barke Seex Tijaan. E barkeeji Ceerno. E barkeeji Ceerno en. E barkeeji mooɗon. E barkeeji mon. Min ngari ko salminde. Min ngari ko salminde. E juuraade. E juuraade. E wiide on juulmbo wuuri. E wiide on juulmbo wuuri. Onon e ɓesnguuji galle ɗi fof fof. Onon e ɓesnguuji galle o fof. Hakkunde almuudo e ceerno mum. Hakkunde almuudo e ceerno mum. No min tawnoo jinnaaɓe e mbaɗa. No min tawnoo jinnaaɓe e mbaɗa ni. Ɗum min njiɗi jokkude haa ɗo Allah. Ko ɗum min njiɗi jokkude min haa ɗo Allah haani fof. Ɗum woni laawol amen minen fof. Ɗum woni laawol amen minen fof. Ko ɗum woni laawol amen. Rewɓe ɓe e worɓe ɓe, sukaaɓe ɓe e mawɓe ɓe. O wii sukaaɓe ɓe e mawɓe ɓe fof fof. Ko fof ndenndi. O wii ko kamɓe fof fof ndenndi anniya o. Ngardi ɗo maa ɗo. O wii ko kamɓe ngardi ɗo maa ɗo. Miɗen kucciti e ma. O wii eɓe kucciti he ma. Miɗen mawnira ɗum Allah. Eɓe mawninira ɗum Allah. Miɗen njokkira ɗum enɗam e ma. Eɓe njokkira ɗum enɗam. Sabu barke Allah e Nelaaɗo. Sabu barke e Nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. E barke jinnaaɓe. E barkeeji jinnaaɓe ɓe. Ɗum woni laawol amen. O wii ko ɗum woni sababu laawol ngol. اللهم صل على سيدنا محمد. O wii, اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ceerno wii, wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. O wii, yo Allah jaɓan en. O wii, jaɓana en dewe meɗen Allah. O wii, ko ndewɗen mo e lewru he ko. Yo jaɓan en ɗum. Jaabano en du'awuuji ɗi. E du'awuuji ceerno meɗen. Hokka en kadi wattude ni mo wuuri. O wii, ndu'oɗen kadi duuɓi duuɓi. Jaahil Mustafa wa ashaabihi. O wii, mawɓe wonnooɓe ɗo ɓe. Yalla hokku en barkeeji maɓɓe. O wii, eɗen njoorti ɗum to Allah. Sabu waɗde no mbaɗten ni. O wii, waɗde no mbaɗeten ɗo ni. Ko rewde pele maɓɓe. O wii, ko rewde e pele maɓɓe. Kala ñande juula juulde. O wii, kala ñande juula juulde. Hakkille fof na tawni. Haqqille fof ina tawni. Gargol mooɗon e gargol meɗen ɗo e galleeji he. Ɗum noon ko mawɓe ɓe. O wii, ɗum noon ko mawɓe ɓe tawruɗen ɗum. Jokkude ɗum. Jokkude ɗum. Ko jaabeede ko Ko jaabeede ko yehetee ko. Yo Allah hokku en barkeeji. Yo Allah hokku en barkeeji mawɓe ɓe adinooɓe ɓe. Yo Allah yoɓan en ɓe moƴƴere. Yo Allah yoɓan en ɓe kadi moƴƴere. Bi jaahil Mustafa wa ashaabihi. Gondigal maɓɓe e ceerno. O wii, gondigal mawɓe ɓennuɓe ɓe e ceerno. Laaɓti e ɓesngu hannde. Laaɓti e ɓesngu hannde o. Sabu ɗum wonaa hannde. O wii, sabu ɗum wonaa hannde fuɗɗi. Sa yii ene jokki. Sa yii ene jokki. Ko goonga. Ko goonga. Nde wonde ko Allah woni goonga. Nde wonnoo ko Allah woni goonga. Kala ko tabiti. Kala ko tabiti. Wiyetee ko goonga. Wiyetee ko goonga. Goonga noon. Goonga noon. Ko Allah woni goonga. Ko Allah woni goonga. Ɗum ɗo ko Allah. Ɗum ɗo ko Allah. Ko sabu Allah. Ko sabu Allah. Miɗen mbeltoroo noon. O wii, eɓe mbeltoroo noon. Yiide on ɗo. Yiide on ɗo e nokku he. Subaka iidi. Subaka iidil fitri, ɗum woni juulde koorka nde. Miɗen mbeltoroo. O wii, eɓe mbeltoroo ɗum. Miɗen mbeltoroo ɗum. Eɓe mbeltoroo ɗum. Hakkillaaji amen ina ngona heen. O wii, hakkillaaji maɓɓe ina ngona heen. Hade yontude. Hade yontude. Tawata hakkillaaji amen. Tawata ko hakkillaaji maɓɓe inani heen. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Allah timminan en njortooji. Yo Allah timminan en njortooji ɗi. O waɗana en barkeeji e ɓesnguuji. O wii, o waɗana en barkeeji e ɓesnguuji ɗi fof fof. O nehana en ɓe. O nehana en ɓe. Needi l'islam. Needi l'islam. O rokka ɓe kamɓe ne rewde pele. O rokka ɓe kamɓe ɓesnguuji ɗi ne rewde pele mawɓe ɓennunooɓe ɓe. Bi jaahil Mustafa wa ashaabihi. Rokka en jam. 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 No Ceerno wiyata ni. No Ceerno wiyata ni. Ko aduna o fof. O wii ko aduna o fofof. Wonaa enen tan. Wonaa enen tan. Ko aduna o fof. Ko aduna o fofof. E bisimilla mooɗon. Bisimilla mon noon. Min njaabiima on. O wii ɓe njaabtiima on. E ɗemngal. E ɗemngal. Jinnaaɓe jooɗotonooɓe. Jinnaaɓe arannooɓe ɗo ɓe ñeemtinɗon pele mumen ɓe. E jooɗoɓe ɓe tawannoo ɗo. E ɓe ɓe tawannoo ɗo ɓe, woni jinnaaɓe maɓɓe, hono ceerno men Ceerno Ousmane Thiam. Kamɓe fof en lomtiima. Kamɓe fofof o wii ɓe lomtiima ɓe e jaabtawol ngol. On lomtiima to maɓɓe. On lomtiima to maɓɓe to. Min lomtiima ɗo Ceerno Ousmane ɗo. Ɓe lomtiima ɗo Ceerno Ousmane ɗo, kamɓe. Ko ruuhuuji ɗi tawni ko. Ko ruuhuuji ɗi tawni ko. Ko ɗum Allah hokkata. Ko ɗum Allah hokkata en. Inchallahu. Inchallahu taala. Ni de na suusni. O wii ni dey ina suusni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah tabitin. Yo Allah tabitin ɗum. Hokka en fandinde ko Hokka en fandinde ko dañƴen ko. Ko ceerno meɗen du'anto en. Ko ceerno men du'anto en kala sahaa ko. Yo Allah jaabano en. Yo Allah jaabano en du'awuuji ɗi. Jahil Mustafa wa Bi jahil Mustafa wa ashabihi. O rokka en jam kadi. O rokka en jam. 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 Jam woni cellal. Jam woni cellal. Jam woni dañal. Jam woni dañal. Jam woni neɗɗaagu. Jam woni neɗɗaagal. Yo Allah hokku en. Yo Allah hokku en ɗum, tabitina ɗum kadi. Yo Allah hokku jam kala neɗɗanke. Yo Allah hokku jam kala neɗɗanke. Allah woni Rabbul Alamin. Allah woni Rabbul Alamina. Wonaa Rabbu yimɓe. Wonaa Rabbu yimɓe tan tan. Ko Rabbu fof. Rabbu fofof, tagoore nde fof. Yo Allah hokku fof jam. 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 Jahil Mustafa. Bi jahil Mustafa wa ashabihi. On jaaraama. O wii on jaaraama. En jaaraama. En jaaraama. Ceerno, kono mawɓe ɓe mbiini tan. Minen fof addunoo min gaay ko anniya o gooto. Ko salminde e juuraade e ñaagaade du'aaw e hesɗitinde anniyaaji e hesɗitinde kadi almudaagal amen. Sukaaɓe ɓe fofof noon ena ñaagoo du'aaw. Kala heen dilloowo e ngaynaaka, e dilloowo heen e commerçant, e gonɗo caggal leydi ena ɗanni, ena dartoyi kayitaaji, ena ɗaɓɓoyi arsike ko artiri e nokkuuji mumen. Kamɓe fofof eɓe tawni anniyaaji maɓɓe ɗo ɗo mooɗon ɗo. So on ndu'iima kadi, eɓe njorti to Allah kadi koko jaabete. Nde tawnoo Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala omo jogii jiyaaɓe makko, ɓeen ɗoon so kuccitii he makko, kala ko ɓe ñaagii mo, o jaɓat. Ɓeen ɗoon jiyaaɓe noon, minen emin mbaɗi on e oon ɗoon mahallu, oon ɗoon nokku, emin mbaɗi on ɗoon. Kala ko aretee ga, ɗaɓɓetee ko moƴƴere. Min ñaagoto Allah ko yo on ñaagano ɓesnguuji ɗi fofof, nde Allah waɗata ɓe he peewal. Kala heen janngoowo, Allah ɓeyda arsike haqqille, o waawa welde kala ko janngi faama. Kala heen liggoyiiɗo, kala ko darti newo, mo alaa heen kayitaaji ne, Allah newnana ɗum. Kadi ñaaganoɗon min Allah ɓesnguuji ɗi ñeemtina ɗee ɗoo pele, tawa ɗum ɗo taƴata haa ila yawmi diini. Nde tawnoo ceerno en, kamɓe wonaa ɓe hinnde tan. Kamɓe ko aduna o fof ɓe ngonani ɗo. Ko aduna o fof kadi nafoore maɓɓe yottii. Kadi ene huɓtidini ɗum fof. Min ngarno tan salminde e juuraade e ñaagaade du'aaw. Emin njiɗi barkinoraade huunde Alqur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. Ceerno wi yo Allah yoɓ en moƴƴere. Yo Allah nafir en pible men. Yo Allah nafir en pible men ɗe. Sababu gadduɗo en ɗo. Sababu gadduɗo en ɗo. Yo Allah nafir en. Yo Allah nafir en ɗum. Neɗɗo ko fimde mum tan. O wi neɗɗo ko fimde mum tan. Allah alaa to heƴata. O wi Allah alaa to heƴata. So wonaa e ɓernde juulɗo. So wonaa e ɓernde juulɗo. Ko ɓernde juulɗo noon. Ɓernde juulɗo noon. Ko ɗum hokkata juulɗo kala ko dañata. Ko ɗum hokkata juulɗo kala ko ina daña to Allah. Sabu ko ɗum fiɓirta. Sabu ko ɗum fiɓirta ko ɓernde nde. Ɓernde fiɓoonde nde noon. Ɓernde fiɓoore nde noon. Ko ndeen heɓirte. Ko ndeen heɓirte Allah. Ko ɗum piɓɗen. Ko ɗum piɓɗen. Ko ɗum woni sababu gargol men. Ɗum woni sababu gargol men ɗo. Ɗum woni sababu ziyaraaji. Ɗum woni sababu ziyaraaji batteeɗi ɗi fof. Yo Allah nafir en. Yo Allah nafir en ɗum. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah jaɓan en. Barke Cheikhna Ahmad. Barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Jinnaaɓe meɗen. Barkeeji jinnaaɓe meɗen. Barkeeji seeremɓe. Barkeeji seeremɓe meɗen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum.